Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe funnange hirnange rewo worgo, ko salminde goto kala e mon e juurade goto kala e mon e wiide alhamdulillahi rabbil alamina. En garti kadi e windande men hande. Allah wallino on noon on kollama ba no masirte to bange A, to bange I, to bange E, to bange O, to bange U. Ɗum timmi. Kadi gaddami on alkulal ɓa masira noon to bange A, to bange I, to bange E, to bange U, to bange I, A, I, E, O, U. Hande kadi eɗen dawra caao jangete ko aset masen A o, alet masen I o, altine masen E o, talata masen O o, alarba masen U o. Wona alkula gasi. Alkula kala jangete ko nder balɗe 5. So mbi law gotol ni wawon jangade law gotol, kono jaren jam jam ene walla en e jangde. Jangde jam jam ene moƴƴi hen. Jaren jam jam, jangen law, mbawen law, ndawen law, keɓen law, keɓnen hen law. Son dañi seeɗa mon ciftore min hen. Amin ga amin gonde mon wadde hande ko alkulal cahangal jiɗɗen janginde holno masirte gila fuɗɗode ha wortode muɗum. Hande noon e puɗɗoro windande goo nani. Windande goo nani ko jangeten hen ko caa mawɗo e caa tokoso. Holno masirte to bange A. Ay goo nani, windande goo nani. Ɗo noon ko wonande an mo jeeyanoke heno, jiɗɗo jeeyede heno, dental nani, ay diina nanga, TV lo jokkundo. Saɗa winda, windu dental ha gayna, gadda diina o, TV o, jiya YouTube o, ngara bindoɗa. On saha wona a yenti e nder galle golle annene oɗo numéro 77 906 14 81. Anne ko nanƴa seeɗa mamo nanƴa o, lombuɗum hen so Orange Money, so Wave, so Western Monogram. Anne jingere ma kalɗo mbawɗa wonde. Tawde yettoma aɗa janga aɗa wawa. Anne hoto ɗowmin ko joguiɗa ko. Min ɗawani komi jogui ko. Amin balluma hen. Anne sa heeɓi siftor courant gonɗo ga o, wifi gonɗo ga o, connexion gonɗo ga o, e ndindimo wadde ndenden goto kala waɗi hen fodde mum taw haalantake ɗum. Sa waɗi yettima ar haalanmin komin kaari gonɗon dental diine TV ene jange hen, ene faama hen, minne ballam nani mbeɗa wiye kaari. Gasi min gandi ko an, Allah kadi andi ko an. Allah yomma yoɓa hen kala baɗɗo hen. Ay mbaɗa de mbaɗe. Bisimillah joni natinen jangde hankadi. On kalnama on nani, jaɓe golle noon heddi. Bisimillah. Windande goo. Hande eɗen janga ko wiyete caa. Hande eɗen janga ko wiyete caa. Caa noon woodi ko caa mawɗo kañum e caa tokoso. Gasi ari ardi. Ko jangete e caa e hewde ko caa mawɗo e caa tokoso. Gasi ɗo sa andi ɗo tan kadi andu a sirti e majjere ko jangete e caa. Mawɗo e tokoso woodi kala alkulal ngal jiɗa. Mangal tokosal. Gasi kala ko jiɗa ɗiɗi ngoodi. Mangal tokosal. Ɗo noon ko masde ɗe natade hen ngal wawa jangade. Masde ɓole jangotako.
hakkude ɓol janngoɗa ko mbaɗe ndenda nde wawa janngade. Ayi ɗo ko ca o ɗo wiyete ko ca wiyete ko gotal mbaɗɗa hen a fooɗani. Ɗo noon ka jiɗɗo foodde ɗiɗi mbatta mbiya ca, wadde woni tan ko ca e ca. Ɗo gasi ɗo ko maskal ngal heedi yeeso. ayde tesko ala moƴƴi ko kalano ko. Ɗo ko maskal ngal heedi yeeso, ay ko a o woni yeeso ca o mbiya ca. O fooɗani ɗo ko a o woni yeeso ca o mbiya ca. ɗo timmi kadi garana goɗɗo o nani. ɗo ko a o adi arde, ca o heedi yeeso. ɗo mbiyata ko acc, ay fooɗani. ɗo ko pogal ngal adi arde mbiya acc. gasi ɗo andi maskal ngal heedi yeeso. ɗo ko ca, ɗo ko ca. ɗo ko maskal ngal adi arde acc, ɗo ko acc. gasi ɗo noon ko maskal ngal lombi hakkunde. waɗɗo ko lombalay. ɗo ko maskal ngal lombi fooɗani, lombi fooɗi. wadde ɗo ko ca wonno ngara mbiya cacc, ay cacc. ɗo mbiya caac. ni foti kala kulal ni masirte ca ca. ɗo gasi goɗɗo o ko acc acc. ɗo timmi. ɗone cacc caac. o so ɗiggi ene winda ko heewi, kono noon mo anda ene yawa ko anda. mo anda ene yawa ko anda. ay sak lamɗam so waddama e ton maaro, ma yi maaro ko gasa ha laaɓa cer, taw sak lamɗam ne ɓaggiɗo gasan taw. lamɗam sak lamɗam e ton maaro so addama e galle, ene defe mon ji ton o gasa ha laaɓa cer, taw sak lamɗam o noon ɓaggi gasan taw. ko waɗi ɗum ko barke. anne jangde ko barke woni hen. oɗo ca goto jangirta kala ca mawɗo. oɗo ca goto jangirta kala ca tokoso. gasi ɗo sa andi ko ɗum woni ca, hankkay kala ko wayni ko ca wiyete. ɗo tan mbawata ca. ɗo so ɗiggi kala ko wayni ko ca. ɗo tan mbawata acc, kala ko wayni acc. ɗo tan mbawata acc, kala ko wayni acc. ɗo jangata cacc, kala ko wayni ko cacc. ɗo mbawata caac, ko wayni ko caac. wadde ɗo woni ca mawɗo, ɗo woni ca tokoso. gasi ngara masa ca a fooɗani, ngara pooɗa mbiya ca. ɗo bencita acc, fooɗani ngara pooɗa mbiya acc. gasi ɗo lomba masgal mbiya cacc, a fooɗani ngara pooɗa mbiya caac. wadde mbiya ca mangal walla mbiya ca tokosal ne sella. mangal tokosal ca mangal ca tokosal. wadde windande goo eɗen janga hande ca mawɗo e ca tokos. ɗo ko ca, ɗo ko ca. gasi ngara bencita acc acc. ɗo timmi. ngara lomba cacc caac. timmi. ɗo sa andi tan ko ɗo ko maskal adoto. a andi maskal adoto, ɗo andi maskal lomboto, ko ni maskal masirte. wadde ca ɗo masira a gayni hankadi ɗo. ɗo kalɗo ca masa e a janggani, andu ko ngal ɗo ma allol won ɗiggani. en gayni hankadi ca maseteɗo e bange a, ko ca mawɗo, ca tokoso. ɗo ko ca, ɗo ko ca. ɗo ko acc, ɗo ko acc. ɗo ko cacc, ɗo ko caac. joni noon ƴette kuɗi mon e karneji mon, ngaron mbaji ɗon jangon ɗigga. hankkadi on kollama windande goo woni hen ko ca mawɗo e ca tokoso. ngara masa mbiya ca ca.
ngara bencita mbiya acc aac, ngara lomba masgal mbiya cac mbiya caac. O joni huccite alluwal ngal aɗa wawi jangude saɗa hollama anne ngara kuccita alluwal ngal ngara gona dari elle dari yeeso alluwal ngal aɗa janga aɗa wiya ca mawɗo, ca tokoso, ca ca ac aac, les cac caac. Gasi mbeɗa janga hami ganda mi janga hami wawa jangde nde, on saha mi adda kuɗolam e karnam mi wanjito mi janga ɗum mi wawa mi gayna mi dawa. somi dawi mi attaka jamma kadi hade mi lelade kadi mi fi hen daɗam hami anda ɓeydi mi ɗiggude ko janguno ko ɓenni ko ne mi fito ko janguno ko ɓenni ko ɗigga. hankadi min waɗa ekkuji am no min waɗa ekkuji am mi waɗa ekkuji am mi wawi windi hen joni a jangina ɓa a jangina ba ma wi sa yiyami ya windu cibi ay cibi a jangino ci maaro yeeso ma jangi bi wona cibi. sa yiya windi joni caabi a jangi ca hande a jangino bi mbiya caabi wona ɗo yo sa ya windi joni acca nanɗo no windoɗo accu ene windoɗo wona ɗum noon ko an jangowo an ɓurnata hoorema ko bindata. amma noon ko jangete ko tawde Allah walli ɗum a hollama alkuɗe ɗe ha gasi aɗa masane hankadi a fuɗɗora famde a jangi ba o tan gasi tan a foti famde masgal ɓa ari ɓeydo famade ca o ara kalde pinɗa aɗa janga haqqillo ɓurata udditade ene ɓeydo famde ɗum jangde. kalde pinɗa jiya aɗa ɓeydo yawde wawde aɗa ɓeydo yawde famde ɗum jangde. kalde pinɗa seeɗa mo gaddanɗa o ko seeɗa e ɗemgal ko seeɗa e yiyande kono ko huude hewde nder to accinani en wini defte kewɗe so wiyama hande pulaar o e hewde ko 32 alkulal tan jangete masɗe fof to windi deftere no woruno wadde annde ko wona ɗum ko woni goɗɗum anne ko ɗo mbiyeɗa ya rew aɗa janga aɗa winda aɗa janga aɗa winda mbasa amde sa ami wawata amde addata wawde jangde ko jangde wiya a janga tan mbawa ɗo koye nande famde. ƴette kuɗi mon e karneji mon bindon ca mawɗo ca tokoso bindon ca mo fooɗani ca porɗo minon acc mo fooɗani aac porɗo minon cac mo fooɗani minon caac porɗo windende goo ɗo haaɗi wadde onon wonɓe dental diine TV jangoɓe toon ɓe on mbiyama balle mon 77 906 14 81 tawde ɓeyto keedi dental diine ɓe keedi dental kabaruji ɓe keedi dental jangde pular ɓe keedi dental jangde arab on gona ga keɗɗo ga nanguitono ga nanguiton ga cuɓiɗon wonde e jangguirde ga on kadi mbaɗi rewo ga banggue on kadi ndewe 77 906 14 81 oɗon jangga amin gandi oɗon jangga saabu ko wiyete ujunnaje 10 neɗɗo e 50 neɗɗo pawɗo timmi konu garen jingen garen ballen courant wifi connexion en jeeya goto kala yo waɗi hen ballal mum fodde bawɗe mum jangde nde yaara yeeso. enen mbino en jiiɗi jangude en jiiɗi wallede janggen e nayi keɗen jangguide noon janggen jangde nde ballen jangde nde on jiiɗi ɗum ko tampere woni ɗo son kala watte ha keɓon jangde nde ko tampere e tampere kono mo anda anda tawde ko ɗon wayi noon ndenden jingen ballen poolen ni mbimi on hoto hay goɗɗo hoore mum e jangde he suka hen mawɗo hen debbo hen
gorko hen waɗa hen ko ballal ma tan sohla hen. Allah no yima no mbattande so Orange Money so Wave so Western Union so MoneyGram waɗa hen ballal ma e dinguere ma e duuso ma hay sa janngani hen wallu jangoɓe ne janggiri rokke nande e famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.